Ko mangoy ɓe. Ɓen ke ɓe boni ama e wona e goɗɗi ɗon ma. Es wuri ɗon, ya tefta ɓeydana lan law. Awa, na yejjita Allah. Non futata. Fanta joni. Fanta joni. Ɗo ne kuma ɗo wata sen waɗa sen waɗa. Non feƴƴuno kanguɗo nan ɗo. A ñaami? Ñande ɗe biwet ko lammi tole mi ñamde ko min. Ay, bi non ko kama ñama kamɓe kay ko min seeɗa. Ay, ɗo ne feewi. Da tigi de. Wallay tigi dal gore mama. Joni gore ɓe amen ko ala jaɓi jaabu ko ba ɗiɗani. Ma neni ɓe ni e sasingol ɓe wande ko woni neɗɗo tigi ko mama. Ngole ɓe amen fof tawi na. So tigi de nene gani sembugol na gani ne gore ɓe men ɓen fof ɓe e. Ko no mi wuri ni? Ɗum ka jakkude mango lammo. Nande ko mango mi faala. Woyo. Lammi tini. Sina nawnare Allah. Nawnare ma on. Ande dal mi si. Ah, ama nawnare yidde ko lammi. Ko lammi ne ñaam. Ɓe tum daaro. On ko nda walan ɗum. Ko wonɗa yewaade. E yewaade yedi kadi. Min ko reedu ko tun, min ƴakka mango dani e lan ɗo. E ja ka waltara mo ayi reedu ko ɗo. Awol waltara mo danko bobo. On mi joɗɗi mal mo ƴakka mango lamgo. Aw wela ko fala. Ayi, on seeɗa tawi fenaade haa ñande ɓayde. O wiya ko lammi faala. A wiya o ñaamaali ka. Ko ɗum wayni la ko mi o magana ko mango ɓayde. Lekkiɗo. Liɓu. Anta. Mi waray ɗo, mi waray ɗo, mi waray ɗo, mi waray ɗo. Mi tigira ko yeeso. Hakkunde ñalla. He, hay ko hono mi gerta ko njew. Ñande fin wiyoto ko problème go. Jam tun woni. Jaɓan kon ɓayno selli sellira. Hara woti wawi alhamdulillahi rabbil alamin. Andi piiji ɗi ko aduna ɗo. Kay e jam. Ara wi alhamdulillahi. Sa ila e jam. Ara ɓeydu wartande hiila fota, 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 fota noon. Ɓay hiɗen dulli ha. Kono Wallahi. Se miñitiki taw e wiya alhamdulillahi. Wallahi. École on ɗo on jokki kono? Eɗen jokki moƴƴa, alhamdulillah. Ah, o yettore Allah nani. Fonti hen ɓe. Ɓe ja on no yawno ka dunkire ley ga. O hewtal taw fuñeje ɗen. Fay koye ɓe watti yago tetta bonna. Ɗo moƴƴa. Ɗon bonnaki. Ɓe accata han ɓenda. Ɗum noon min ni mo ɓende ɗen fof o ittude. Ah, ɗo joni aray ɓatto. Naam. Na negugol mi ari. Awa. Miɗo wandi mono faala yaade e hoore seere. Naam. Ko laawol ngol o ɗaɓɓitata. Eyi, ko no woniri. O ƴokka laawol ngol haa o hewta e hoore seere. Ko no woniri. Haray fayda ko sabu jiwo ma on. Jiwo min. Mala. Naam, naam, naam. Fus kadi on. Naam. Miɗen firti o woniri no. Na nan problème kadi waɗi. Naam. Alaa taw ko minen janngidaano ka école. Naam. Mo mbarno hakkille ko sibu. Naam. Message amen kanko ɓurno hiɗude ka classe. Naam. Sabu hakkille makko en. Naam. Hari amen acci mo wuja ka école. Naam. Min coppi haa ko ɗaɓɓi woni woni haa to yaha ka école. Naam. Onon jooni, ɗum ɗon fof yo waalo maalo. Naam. Ko feƴƴi kon fof feƴƴi, Allah mo wi feƴƴi. Naam. Jooni. Naam. Message amen wonɗo men on e jannude. Naam. Hari miɗo faala jiwo makko, jommbugol mo tawi sunna farilla. Naam. Kono noon, foti ko onon suusata feƴƴitinde. Ay, tata, ɗum yawno to ka malaaɗo on humpitay ko hon tawi himo e jang. Naam. Ay, wayri mo ede ka école. Naam. Miɗo anndi ko honno mi sortori to. Ɗo waɗi wasi mi inni, yo woti ardu ga. Haray ko ni noon. Yalla hawri nden sabu moƴƴo. Hannde affaire jombugal ngal. Haray mawɓe ɓen kadi noddii lan, men yewti. Mais eɗen anndi wo neɗɗo Allah subhanahu wa taala on no wondo. Kono kafir Allah, on no ñallitotaako, ñallitotaako. O debbo mo o wondi e mum, min mi suusaali mo. On noon ko neɗɗo yedduɗo, yeddi few. Ɓenni le, wo mo yeddi Allah no ɓuri Allah hulɓinaade. Ɓay Allah neeminanii mo neemaaji ɗi fof aduna ɗo. O yilti o wii na aduna o faala ko ɓuri non o faala. Haray on noon no ɓuri Allah hulɓinaade. Ka, haray min sattende alaa ka. O yewtida e jiwo on. Ndaaren feere. Si en waawa humpondirde nene jiwo on. Ɓayi on ɗon. On ɗon, on ɗon feere. Hulɓini mo, on ɗon. Ɓuri Allah o hulɓinaade. On debbo ɗon. Min ɓayda anndi o moƴƴa few, o keɗla few. Mi yiɗa min jilla programuji few. Ɓay mi nani ay ɓe yimɓe summo summo no ara tawammi ɗo. Wo ay junkun dooli mo kon, himo anndi fii mum. Wonaa ɗum e haala. Wonaa anndugol ko fewndi tun. Kono, ella ka dooli ɗon. Hay min mi kapiti, mi kapiti buy. Malaaɗo ko goreejo am. Awa. Intime. Fii makko on. Mi waɗi, mi ndaari, mi ndaari, mi ɗaɓɓiti, mi ɗaɓɓiti haa Allah hawrindini lan e waɗɗon. Tigi, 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 tigi. Mi nanaali, mi nanaali. Mi inni. Eyi. Allah lan ɗon hawrindini lan e waɗugol ma on ɗum. Tigi, tigi, mo waɗira non. Woni sabu kon haa o waɗi fof mum. Baaba, baaba, baaba. Mi yiɗaa jillindira soobe e samakal. Dooluɗo mo, on yiidi gite nayi. Gite nayi. Dooluɗo mo on tigi, wonaa doole kiniiɗo on goyi. Dooluɗo mo on tigi tigi e puusuɗo mo on haa o dooli. Waɗɗo sabu on haa o dooli fof ko mi anndi. An, a yi sagata on? No, a yi sagata on? Mi inni on. Na ɗum mi lanndi, a yi sagata on? Sabu sago an kala mo mi yiɗata, hara ko yiɗotoo. Miijitike mi ndaari mi tawi ko bee, ko bee, ko bee, ko bee, ko bee. Mi tigiri taw mi annda ko mi faala. Malaaɗo. Mi ndaari mi tawi ko debbo bonɗo. Kanko tigiri o ƴettay keliraaɓe makko adda haa ka suudu ton. Ɓe yiidat affaire mbaɗi. Yiltoo kadi o wiya on wiyol ko on doolu. Awa, Donc, sa jombi suku ɓe ngaray ko problème jombuɗo. E kadi noon, Allah ko watta ko ngari on laaɓani lan poy oya. Wi'uɗon lan. Min ko feƴƴi ko mi yejjiti, kono o a wata jombude o ko bandijo ni. Yewtuɗon lan hay piiji ko neene makko yo Allah ino yaafo. Ko waɗayno. Min no terte ɗo. Kono batti mi yeddaali o. Yeeyaami tawi jooni tigi tigi ko min non.